Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe, duɗal Pulaar winndere fulɓe Italie, binnditagol e hitaande 2022 haa hitaande 2023. Tolno goo fuɗɗotooɓe fuɗɗiima, jokkondire e ɗeeɗo tonngooɗe, mbaɗata ko 0 0 90 197 274 64 56, walla mbaɗa 0 0 90 138 824 83 42. Binndanɗe ɗe puɗɗotoo ko 15 lewru 10ɓiiru e hitaande 2022. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e juulɓe winndere. Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal naasaande, ina hawri e 6 lewru yarkoma e hitaande 2022, ndeen ka Allah e meɗen.